أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, min calmini on, min njuuriima on. Haa jooni en ngarti e yeewtere meɗen Konngol Lislaam, yeewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV, kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa yonti. Hannde so Allah jaɓi kaaleten haa jooni koko faati e njuuluuji, e ko faati e farillaaji keƴgol. Nde wonno en kaaliino e darsuuji men ɓennuɗi wonde farilla ko farillaaji ɗiɗi ngoodi. Nde waɗi ko wiyetee fardu ayn, woni farilla toɗɗiiɗo, e ko wiyetee fardul kifaaya, woni farilla keƴɗo. Fardu ayn woni farilla mo ngannduɗaa kala neɗɗo farilla o ene toɗɗi e dow hoore makko. Ko ma o golla mo tan nde farilla o fawtoo mo. So tawii juulɓe fof ngollii mo, kanko so o gollaani haa jooni farilla o ene dow hoore makko, on woni fardu ayn. Eey, wayno njuulu subaka, wayno koorka dariima. Aduna o fof so hooriino, ñande heen aan o ñalawma o, so a hooraani mo haa jooni farilla o ene dow ma. So takkusaan yoni, yimɓe ɓe fof njuuli takkusaan, njuulaama, kono aan o a juulaani haa jooni ene dow ma. Eey, ɗum ɗo wiyetee farilla toɗɗiiɗo. Kala neɗɗo farilla o ko dow hoore ma toɗɗi. Ina waɗi farilla goɗɗo biyeteeɗo fardul kifaaya, woni farilla keƴgol. On woni farilla mo ngannduɗaa ina waɗɗi e juulɓe ɓe fof. Eey, kala to o ari. Kono so tawii yoga heen njalti ngolli mo, hankadi fukkiima e yoga heddiiɓe, hankadi timmi e maɓɓe kamɓe fof, wonnooɓe ɗoon ɓe. Eey, on woni fardul kifaaya. Ko ɓenni ko fof eɗen njanngina e farilla keƴgol, gila e ñaawooji njuulu tisbaar en, walla aljuma en, walla ko nanndi heen, ɗum fof ko farilla toɗɗiiɗo wonno. Eey. Kono jooni hannde kaalten ko faati e farilla keƴɗo. Woni fardul kifaaya. Ine jeyaa heen noon e farilla keƴɗo, woni juulde maayɗo. So tawii gooto e meɗen juulɗo hawri e lajal, ine waɗɗi e juulɓe ɓe nde njuulata mo. So juulaaka, juulɓe wonnooɓe ɗoon ɓe fof keɓan bakkaat. Kono wa amma so tawii yoga heen njalti njuulii mo, hankadi fukkiima e maɓɓe kamɓe fof, hay gooto e maɓɓe heɓataa bakkaat. Eey, sabu ko farilla keƴɗo. Ko hono noon kadi lootde mo ko farilla keƴɗo. So yoga heen njalti mbaɗi, fukkiima e heddiiɓe fof. So tawii hay gooto lootaani maayɗo o, enen wonnooɓe ɗoon ɓe fof en keɓii bakkaat. Ko hono noon hasnude mo ko farilla keƴgol. Moftude mo, woni ubbude mo, ko farilla keƴgol. Juulde mo kadi fof ko noon. Kala geɗe dal ɗe ngannduɗaa ine waɗɗi nde maayɗo o waɗantee ɗum, ko farilla keƴgol. So yoga heen mbaɗii ɗum tan, hankadi fukkiima e heddiiɓe ɓe. Eey. So tawii ko lootgol maayɗo, ko adii fof, hol looteteeɗo? Lootetee ko maayɗo juulɗo. Eey, o maayi taw ko o juulɗo. Mo ngannduɗaa o wuuri, o heɓii wuurde, hay so tawii ko nde o jibinaa nde tan, o wuuri hay so tawii leƴƴannde. Aha. Oɗo ine juule. Hay so koye suka o jibina ɗoon, ɗoon o rutti. Kono noon o ardi e wonki. Woni biyeteeɗo mort-né walla né-mort. Mort-né woni jibinaaɗo haa gasi, maayi. Aha. Taw jiidaa e jibinaaɗo ine maayi hade jibineede. Walla sahaa nde jibintee nde hade yaltude, maayi nder toon, oɗo juuletaake. Ko jibinaaɗo haa gasi, maayi, oɗo juulete. Woni hol noon, wayno o luuki, suka o woyi nde jibinaa nde. O woyi nde o jibinaa nde, caggal mum noon o deƴƴi, tawa o maayi. Oɗo ene juule. Ma walla maale nguurndam feeñi e makko, heɓaani woyde, kono maale nguurndam feeñi e makko. Nde o jibinaa nde omo dillanno. Eey, ko maayi noon dillata. Omo dilla, dillini juuɗe ɗe e koyɗe ɗe, o dilli no feewi kono heɓaani woyde. Caggal muɗum, o maayi. Oɗo ne juule. Eey. Kono noon, neɗɗo baraaɗo e jihaadi, on juuletaake. Kono noon, taw ko jihaadi mo diine Lislaam janngini en o e ñaawooje muɗum. Holko addanta yimɓe ɓe mbaɗde jihaadi? Eey, holno jihaadi waɗirte? Ine gasa taw ma en kaaloy heen e darsuuji meɗen garoyooji, so Allah haaji. Eey, jihaadi sariya no yamiriri ni, taw wonaa jooni ko woodi jooni aduna he, gimmiiɗo fof ko jihadiste, gimmiiɗo fof ko jihaadi waɗata. Eey, alaa. On noon maayɗo e jihaad mo sariya janngini en o, sabu feññinde konngol Allah, sabu duñcude heefereeɓe e ko nanndi heen, oɗo lootetaake. Eey, oɗo ko noon tan ubbirte e comci makko ɗi o maayiri ɗi, e ƴiiƴam makko ɗam o wondi ɗam, ko noon o ubbirte. Sabu teddinde mo ko teddungal. Ñalawma darnge, so joomum immitiima e ɗiin comci, e ɗam ƴiiƴam ko lati wontata. So immiima koko wasortoo ɗum. Hankadi ko martaba joomum ɓeydata. E maayɗo noon, caggal en kaali looteteeɗo, poɗɗo looteede e maayɓe. Neɗɗo mo juulataa lootetaake. Neɗɗo mo wonaa juulɗo lootetaake, juuletaake. Ko juulɗo kaalɗen haala mum. Juulɗo kadi keɓɗo wuurde, maayi, on lootete, on juulete. Sene lootee noon, lootirte koye ndiyam laaɓɗam. Ɗam janngunoɗen e sariya wonde ko ɗam ɗon ndiyam sellata neɗɗo salligoro, ko ɗam ɗon o lootirte. Eey, kono noon ndiyam baɗɗam nanngam, ndiyam nanngam, ndiyam kosam, ndiyam suukara, ndiyam nanngam, joomum lootirtaake ɗum. Eey, lootngal maayɗo noon, joomum lootirte ko wayno lootngal janaaba no lootirtee ni. Eey. En njanngiino noon ko faati e lootngal janaaba no lootortee, en njanngiino ɗum, kono noon maayɗo lootirte. Eey. Caggal lootle, lootngal gadingal. Eey, so lootiima lootngal maayɗo, lootaama ɗum kadi ine waɗi lootngal tataɓal garoowo ngal, fof ma en kaal ɗum so Allah jaɓi. Eey. So tawi ko geɗe ngannduɗaa kañum yiɗaa e lootngal maayɗo, ko geɗe 15. Eey, ko adii ko woni lootngal gadingal ngal ine yiɗaa nde o lootirtee e haako jaaɓe, jaaɓe, eey. O lootiree ɗum, o socciree ɗum, eey, haw laaɓa. Eey. So tawi jaaɓe alaa, omo waawi lootireede e saabunde, ma en kaaloy ko nanndi heen. Eey. Ndiyam ƴettete, jaaɓe ɗi ƴettiree, omo socciree ɗum. Eey. Woɓɓe ne ƴefta, wayno, so tawi ɗum heɓaaki, wayno jampe, jampe huɗo. Eey, woɓɓe mbiya jampe ñah, no nganndirɗen ga, e wuro men ga. Yimɓe ɓe ine lootira ɗum. Eey. Eey. On sahaa, o socciree jaaɓe, huɗo, haako jaaɓe ko, ɓanndu makko fof ndiyam wañjee heen. Eey, lootire, ittire tuundi, sene wonno e ɓanndu ndu, ittire fof haa laaɓa. Eey, so tawi heɓaaki noon, o mbaawi lootireede saabunde. Aha, so jaaɓe heɓaaki, o lootire saabunde, o socce, o loote haa laaɓa. So jaaɓe heɓiima noon, jaraani saabunde ne waɗee, ko jaaɓe ɗi tan o soccirte haa laaɓi. Eey. Ko hono noon kadi tataɓo o woni nde maayɗo o, comci makko somo loote itte. Kono noon awra makko suurete. Eey. Foti ko joom haram makko lootata mo walla ko waawi wonde fof. Eey, hawro joomum sene loote suurete. So ɓe ngitti comci makko, so ɓe ngitta, ɓe pawan wudere hakkunde koppi makko e wuddu makko, so tawi ko gorko. Eey. Hay debbo, rewɓe hono makko lootata mo, kono noon ɓe cuuran hakkunde koppi makko e wuddu makko, ɓe pawa heen, so ko sarbet, so ko wudere. Aha. Gila fuɗɗoode nde haa no gasoyta ni fof, haa no ɓe ɓornirta mo comci makko. Eey. Ko hono noon kadi ene yiɗaa joomum fawee to toowi, sene loote. O yoga e jamaaji no njiiruɗaa ni, joomum lootee ɗo toowat. Yimɓe ɓe njiima heen, taw wonaa les leydi o lootete. Eey. Ko hono noon kadi ene jeyaa geɗe jiɗaaɗe heen, yooɗinde, teelɗinde lootngal ngal, nde waasata wonde ɗiɗi, walla waasa wonde nayi, walla jeegom, alaa, nde wonata gooto, walla tati, walla joyi, ayi, teela, waɗa ko teeli. Kono noon gooto alaa heen, yo won tati, Eyyi, walla joyi walla ko nandi hen. Kono noon tati woni sunna o, ɗum ɓuri yaarede. Eyyi, wadde ɗum lolɗe tati. Ko ɗum woni ko ɓuri yiɗede ko, eyyi. Eyyi, so tawi noon o lootama ha gasi, walla o salligama ni, o lootama janaba caggal mum, wayno soɓe yalti e makko caggal mum, lotgal ngal filletake. Soɓe o lawƴete tan, kono noon lotgal ngal firletake. Salliga o kadi filletake. Aha. Ko hono noon kadi ene jeeya hen gueɗe jiɗaɗe ɗe, haade makko fuɗɗayde lotede, reedu ndu haame. E reedu ndu haame seeɗa, so tawi wayno soɓe en ɗen gueɗe ne wonno hen, beele yalta haade makko lotede. On saaha so hamire seeɗa tan, reedu ndu ñoƴƴire seese, seese tan ne ɓoose ndaare, sogoye. Taw wona ha satta, e. E. Ko hono noon kadi, ene jeeya gueɗe jiɗaɗe hen, hebbinde wanjude ndiyam. Sanga nde jomum lotata, jaltirɗe jomum ɗiɗi ɗe, hebbina hen ndiyam, beele so taw soɓe ne wonno hen ine laaɓa no feewi. E. E. Ko hono noon kadi lotowo o soccirta ɗum jungo makko. Ala, o ƴettan tekkere, o fiila e jungo makko he. O fiila taw jungo makko memata bangge mo ganduɗa jomum fotani yiide, gila e buhe jomum ha ko nandi hen, ha e awre jomum, jungo makko ngo memata. Wona tan o suddi tan, o ƴetta jungo makko o nana nder, o socca, ala. Jungo ngo o fiilata hen tekkere ha ganduɗa kala to jungo ngo memi, o andata ni no feewi, o tinata ko memi ɗon ko, ko woni. Eyyi, o nanna jungo ngo less wudere, caggal wudere nde ne sudda, ne muura hen hakkude koppi ɗi ha fayi wuddu. O nanna jungo makko, o sorno, o yirga noon, o yirga banggeji foof. Kono noon yo fiil hen tekkere ha ganduɗa tekkat jungo ngo tinata ko memi ko, walla soko gawuji tekkuɗi ɗi ganduɗa o tinata ko memi ko, o nanna hen jungo ngo. On saaha o wonay soccude ɗum. Eyyi. Ko hono noon kadi, eyyi, o wanja hen ndiyam kewɗam. Kono nan sa nani wanjo ndiyam kewɗam noon, koye jaltirɗe ɗe o wanjata ndiyam kewɗam, eyyi. Ko hono noon kadi, salligdemo, caggal ittude soɓe ɗe, o sallige, eyyi, ɗum kadi koye gueɗe jiɗaɗe hen jeeya, eyyi. Salligde mayɗo o, koye gueɗe jiɗaɗe hen, wayno lotgal janaba no yiɗira wonde e sallige ni. Ko hono noon kadi, somo lotanno mayɗo o, o salliga mo kadi, ko hono noon yiɗira, aha. Eyyi, wayno o loota juuɗe ɗe, ha yetto polongtoji, o wufƴikinamo, o ñittikinamo en ɗen gueɗe. Eyyi, on saaha noon, hunuko somo wufƴikinamo, hono janaba lotirte ni, o immina, ɓe gimminata hoore nde. Ɓe mbaɗa hen ndiyam ha gasa, ɓe gimmina hoore nde, ndiyam ɗam yalta. Nde wonno dillata, te kala no mbaɗirɗa, ko noon wonirta. E an o dillinte, suutata hoore nde, kippande seeɗa, beele ndiyam ɗam yalta, on saaha mbaɗa hen kadi. Taw aɗa waɗi e jungo ma he tekkere, ene yiɗa nde ƴettata peɗeli ma, nde jirga hay soko ñiiƴe ɗe, en, ko taw so tawi wayno ñamde walla goɗɗum ne wonno hen kadi yalta. Aha. Ɗum woni dillinde hoore nde kadi, koye gueɗe jiɗaɗe hen, jeeya. Kono noon kadi terɗe sallige ɗe mbaɗa goto goto. Hono noon lotira bangge ñaamo o, ha gasa loota bangge nano o, hono no gandirɗen e lotgal janaba ni. Ko gueɗe jiɗaɗe hen jeeya. O wahlite bangge ñaamo, bangge nano, ñaamo o loote. On saaha o wahlite bangge nano kadi, mbiyen no wahlite bangge nano, ñaamo ngo loote, bangge ñaamo o loote. On saaha o wahlite bangge ñaamo kadi, beele bangge nano o heɓa looteede. Ko hono noon kadi, ene jeeya gueɗe jiɗaɗe hen, o waɗe kafour e ndiyam. Ndiyam ɗam waɗe kafour, waɗe hen latiji guurɗi. Aha. On saaha, ɗum woni ko taɓɓitte hen. Lotgal gadingal ngal, o lotirtamo ko jaaɓi, sene woodi, so ala loote jampe e sabunde, mayde ko noon lotirte, jampe e sabunde walla jaaɓi, o yirgire. O lotire soko jampe e huuɗo walla ko nandi hen e sabunde, walla soko sabunde tan ni e jungo makko waɗa hen tekkere, o lootamo hawo laaɓa. On saaha, o anniyo kadi ha joni lotgal sunna, hono janaba lotirte ni. O loota hakkunde wuddu e koppi ɗi ha laaɓa. On saaha o salliga mo salliga goto goto. On saaha hoore nde o loota ɗum laabi tati. On saaha o fecca tuggude hoore nde dow, o jippina bangge ñaamo o ha wudduɗo. Eyyi, walla o jippina ha less. Ha o loota bangge nano o kadi ha wudduɗo. O loota koyngal ngal, o tugga koppi ɗo, faya less. bannge ñaamo o, tugga koppi hofru nanuru kadi faya les bannge nano o. On sahaa o loota teppere ñaamo, o loota teppere bannge nano kadi. Hankadi woni lootngal janaaba ngal timmi. On sahaa o ƴetta ndiyam goɗɗam, taw omo waɗi bannge, omo waɗi heen kaafuur, kaafuur ne uuri, o waɗa heen lati, eyi, gila e latiiji ɗi o waawi waɗde fof, so ko lati miski walla baawɗo wonde fof, latiiji guurɗi, waɗe heen haa uura, ƴettee wiro, eyi, wiro ƴettee, meme e lati he ko uuri ko, sukke e gudde kine makko, waɗe e hunuko makko, waɗe e nder noppi makko, e newe ɗe fawe heen, hakkunde peɗeeli ɗi, ɗiise heen. Eyi, maana e peɗeeli koyɗe ɗiise heen. Kala to waɗi wuddere kadi, kala to rewiranno Allah, waɗe heen. Koppi makko ɗi wiyaama fawe heen seeɗa, wiro ngo. Eyi, fawe, waɗe e gite makko, gite ɗe muɓɓe haa gasa, wiro ko fawe heen. Eyi, taw wiro ko ne waɗa haa uuri. Eyi, ɗeɗo taw ko uuri waɗa. On sahaa taw o lootiraama ko sakkiti ko, ndiyam cakkitiiɗam ɗam waɗaama kaafuur, waɗa lati haa uuri, ɗam o lootire ɗum. Ɗam noon wona loote haa laaɓa, alaa ko yo wone ɓanndu he, mbele o uura. Non no maleykaaji yurmeende ene njiɗi ko uuri. Eyi, woni lootngal tataɓiigal ngal. Kañum kam ko leppinde ɓanndu ndu tan e ko uuri. Aha, on sahaa wirooji ɗi mbaɗe heen. Ko hono noon kadi ene jeyaa heen, e neɗɗo mo ngannduɗaa o wonaa omo hatojinaa to looteteeɗo nde o waasata arde. E yimɓe ɗiɗo ne mbaawi lootde maayɗo walla yimɓe tato, yo kamɓe tan ɓe ngon toon. Kono nayaɓo walla joyaɓo ara daro, ko baam maɓɓe lootetee, walla ko mawniiɓe, walla ko miñiiɓe looto tan, tawtore taw ɓe ngonaa eɓe katojinaa toon. Nde ɓe mbaasata arde nde, ko huunde yiɗaande jeyaa, jaraani eɓe keewondir toon. Eyi. Ko hono noon kadi, en kaali waɗde kaafuur kadi koye geɗe jiɗaaɗe heen jeyaa. Eyi, ko hono noon kadi o momtire, wayno soit ka o waɗe to toowi haa o sojja, walla ƴette wayno sarbet, walla tekkere, o fompire ɗum. So tawi yimɓe ɓe ne keñi haa ɓurti, o fompire. Ɓuri moƴƴude kam o fade haa o sojja, o fuɗɗo hasneede. So tawi noon yimɓe ne keppi waktu o nana yona, on sahaa ƴette tekkere tan o fompire haa sojja, walla soko sarbet, on sahaa o fuɗɗe hasneede. Aha. Kono noon o hasnetaake taw omo leppi. Aha. Eyi. Ko hono noon kadi, o nde waasata leelneede, so gayni loote tan yo hasne, wona o lootaama subaka kono paɗe haa kikiiɗe o hasne, walla haa janngo, walla haa fo ay naweede o hasne, alaa. Lootngal ngal so gasii tan, yo hasnugol ngol rew heen. Eyi. Ko hono noon kadi ene jeyaa geɗe jiɗaaɗe heen, ɗum wattata 15, en mbino geɗe jiɗaaɗe ko 15. Woni lootɓe maayɗo o ɓe, so ɓe ngayni, ɓe njaha ɓe lootoyo kamɓe e ko'e maɓɓe. Ko heen jeyaa. So joomum en looti haa gasi, kamɓe ne ɓe njaha ɓe looto e jambe e saabunde haa ɓe laaɓa. Eyi, ɗum koye geɗe jiɗaaɗe heen ɗe jeyaa. So gasi noon, eyi, fuɗɗe hasneede, on sahaa juule, eyi, ɗum fof ma en kaaloy ɗum. Sabu haa jooni ngonɗen koye ñaawoore njuulu ngu, lootgol ngol e moftude e hasnude nde fof ko heen jeyaa. Ko so tawi noon ko lootooɓe maayɗo, so tawi ko lootooɓe ɓe, ko ɓuri haande heen ko resondirɓe ɗiɗo. Gorko so maayi, so tawi omo acci debbo, yo debbo makko loot mo. Ɗum ɓuri moƴƴude, ɓuri yiɗeede, ɓuri haande. Aha. So tawi ko debbo maayi, joom galle makko lootam. Ɗum ɓuri moƴƴude, ɓuri yiɗeede, ɓuri haande. Ɗum woni lootngal maayɗo, en hasnude mo, en moftu, e juulde mo en. Ɗum ko huunde nde ngannduɗaa yimɓe fof ne poti janngude ɗum. Nde wonnoo wonaa almaami lootata maayɗo. Eyi, almaami lootata ko ɓiyum, walla joom suudu muɗum, walla mojiiɗo yumma e baaba, walla baaba, walla ko nanndi heen. Ɓurɗo haande. Ko ma ronke haa ronke ɗe joomum fuɗɗo lootde. Neɗɗo fof ina foti waawde lootde maayɗo. Sabu ɓuri haande heen ko ɓalliiɓe ɓe lootata. So a ndaari Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam nde o rutti nde, Seydina Abubakari ne ɓallii mo, ɓuri ɓallaade mo. Seydina Umar nan ɗoon, Usmaan nan ɗoon, ɓe fof nan ɗoon, kono ɓe lootaani mo. Looti mo ko Seydina Aliyu. Aliyu, baamum ko Abi Ɗaalib. Abi Ɗaalib e Abdullahi jibinɗo Nelaaɗo njiidi yumma e baaba. Abi Ɗaalib kadi nehi Nelaaɗo nde maam makko rutti, nde baam makko rutti maam makko, nde maam makko neyanoo mo, maam makko rutti, Abi Ɗaalib baamum Seydina Aliyu nehi mo. Kanko ne nehi Seydina Aliyu, kanko Seydina Aliyu ko ɓe ɓiɓɓe baaba. Seydina Aliyu looti mo, kañum e ɓiɓɓe baam makko ɗiɗo woɓɓe ne mbiyee, gooto ne wiyee Fadlu, goɗɗo ne wiyee Qusam. Woni ɓiɓɓe Abbas. Abbas haa jooni e Abdullahi kadi baamum Nelaaɗo, kamɓe njiidi baaba. Eyi. Ay, so a ƴeewi ko ɓiɓɓe baaba makko tan tato, kamɓe looti mo. Seydina Aliyu ne wañña ndiyam, Oɗo ne waña ndiyam, oɗo ne yirga, oɗo ne wahlita, oɗo ne loota, kamɓe lootanno. Kamɓe tato tan, wona Abubakar, wona Umar, wona hay goto. Ɗum waɗi jiidaɓe ɓe. Te kadi ko Nelaɗo wasiyino ɗum, sallallahu alaihi wasallam. Jiidaɓe ɓe ɓuri hande. Ɗum waɗi ɗum ɗo goto fof ne foti wattude hen haqqille, anda no waɗirte, ne wawi toɗɗade jomum. Eywa. Bandiraɓe, ne wayno ko joguinoɗen e hojomaji timmi, wadde en kaɗon ɗo, inchallah, sen garoyi aljuma paaɗo, so Allah tawni en, jokken ha joni e yimɓe ɓurɓe hande e lodde mayɗo. Eyyi, ha joni jehen hono noon hasnude mo e julde mo, so Allah jaaɓi. Wonno ko yewtere meɗen Konngol L'Islam, ɗo e ayaw meɗen Pindi TV. Eɗen jaɗanno to banggue caméra ji to musidɗo meɗen Djiby Dieng, to banggue montage musidɗo men Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.